Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare, jaam hiire moon. Hande ko ñalawma alhamis, hawri ko 11 lewru décembre hitande 2025. Habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to Maryland, giɗoɗen juge goto fédéral yamiri hono kanko Kilmar Abrego Garcia, El Salvador naji nawtanoɗo toon to El Salvador gartiraɗo ɗo mo kanko yo acciti ko yaaci e oɗo ñalawma hande. Habaruji men international mana en toon to Mauritanie, ɗum noon ko mennoɗo wonde ministre e conseiller e yimɓe jeenoɓe laamu makko kanko Mamadou Cheikh Ghazouani, oɗo saha joni ko takkaɓe comme ça koko dirtini kalisaji. O toon to Sénégal kadi ma en duttito hono kanko Mimi Touré, dossier makko ko goomu mo arduno biyeteɗo Conseil économique et social et environnemental. Kamɓe pôle judiciaire ɓe ngoni koye enquête oɗo saha joni. Kalisaji ɗi kanko Ousmane Sonko o wi wonde ko Mimi Touré en woni gestion muɗum bonni, kene won abbo e 2 milliards francs CFA. Toɗɗen ko jokkodirde Tidiane Niang, joɗinɗiɗen toon to Nouakchott, o wawa rokkude en ko jogui en ko fate coftal balɗe. Ko ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude e oɗo journal, ma en gartu joni joni. Siftin ɗon tan hande alhamis, hawri ko 11 lewru décembre hitande 2025. Ma en gartu joni joni. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare, jaam hiire moon, ma jafɗon noon dande hande wona welde no fewi, won noon ne mbayri hebde follere pende moƴƴe toon to Nouadhibou, ɗum waɗi habaruji men hande jurtani fewi. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare, habaruji men ko toon to Kalifoun giɗoɗen, hono kanko gouvernement Kalifoun, Gavin Newsom e nder kadi konnguɗi ɗi o haalde jayniyankoɓe, o sifima Donald Trump sifaji ɗi moƴƴani, o wi wonde ko de président ji ɗi États-Unis ɗi meeɗi dañde fof hono Donald Trump ɓurɗo bonnude leydi ndi, hono mum wodani. O ene wani ko hula so tawi Donald Trump continue ɓoyde laamade État Amérique, ene wayno ko États-Unis andirno fof gila e teddungal mum ha e respect mo joguino e aduna, ha e kadi mbawka ka wawno, ene wayno ɗum fof koko bonata. Kanko Gavin Newsom noon en siftin ɗon tan, ene wayno ko kanko hoore makko ko teskiraɗo o saha joni mo laawiɗo pour ummonade kanko hoore makko candidature makko wonde ɗaɓɓude laamu États-Unis. Ɗum noon koye woteji garoji hitande 2028. Siftin ɗon tan kadi ko Donald Trump ko neɗɗo kadi jofinoɗo mo no fewi, surtout ene gila en fuɗɗi laamu, par ce que yiɗi ko hay sinno kañum hoore mum wonani candidat. Kanko kam Gavin Newsom e bawɗo wonde républicain, bawɗo wonde candidat fof, beele ene bonna inde makko kanko Gavin Newsom toon to Californie, beele on wasa wonde candidat. Ko wawi wonde fof en ko ɓuuri tuumere oɗo saha joni ko kanko Gavin Newsom, hawnaki ko kanko jogori wonde candidat ɓurɗo wonde, hawnaki jogade chance a hawde Donald Trump walla hawde républicain bawɗo wonde fof. A oɗo saha joni Donald Trump hande ɓen continue haalde wonde ko kañum hoore mum yiɗi wadde mandat muɗum tataɓo pour arditade États-Unis. Kono noon sibabu nde duuɓi makko, sibabu nde cellal makko, ha hande tugnade Gavin Newsom ko haalata, ɓe cikkani ɗum sen wawi wonde. Kono noon wawi wonde fof kanko Gavin Newsom, omon wiya peeje kewɗe ne eɓen mbaɗa ɗum kamɓe républicain ji walla kanko Donald Trump pour hadde woteji hitande 2026 wadde no foti waɗirde, walla woteji hitande 2028 rewde lawol. Hulde ɓe wonde ko kamɓe républicain ji walla kanko Donald Trump o waɗa peeje fof beele woteji ɗi ne guure. Habaruji men États-Unis ha hande tugnade kadi e ko ummi toon to journal biyeteɗo Le Monde. Salvador najo corniɗo e États-Unis, ɗum noon ene wayno ko ñawore yalti hande kadi wonde ko yo oppe complètement. Ɗum noon ko ñawore nde ummi ko kanko juge gonɗo toon to Maryland, juge o kadi ene wayno ko e nder ko wi wonde ko ene wayno ko kanko Kilmar Abrego Garcia nannganoɗo ɗum noon nawa toon to El Salvador, ɗum noon ñande 15 mars, tawde en nawda e yimɓe kene wona 250, taw kadi caggal muɗum laamu ngu faami wonde ko kañum hoore mum o nawde mo toon to El Salvador ko erreur wonno. Kono laamu ngu sallino artirde mo, kono ko wawi wonde fof ene wayno ko ñande 6 lewru juin hitande 2025 ɓe gartirimo, kanko Donald Trump ɓe gartirimo ɗo e États-Unis, kono ɓe continue nanngude mo kadi e takkude mo wonde ko e hitande 2016 walla 17 kanko hoore makko o won geɗe ɗe o takka, e il faut ko o jaɓa ɗe ɗon. Kadi ɓe gonno oɗo dumunna fof wiide ɓe nawta mo toon to leyɗele gonɗe caggal États-Unis. Kono ene wayno ko tugnade kadi e kanko juge biyeteɗo Paul Akini, o gonɗo toon to Maryland, ko haali wi wonde d'abord ko kanko Abrego Garcia, ko wonɗo États-Unis ko ala fof ñawore waɗanode nde makko wiya wonde komo foti yaltinede leydi ndi. Donc tawde ɗum ɗon wodani, ɗum ɗon ko hay goto fotani nanngude mo, ene waɗa mo e kaso tawde ala ko waɗi. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo juge o yamiri wirde ka oɗo ñalawma alhamis, kanko Abrego, ɗum ɗon ko adi 5 heures kikiɗe heure locale toon to Maryland. Yataw kanko hoore makko o yaltinama. Ɗum noon e wayno ko kamɓe département justice e kamɓe kadi Homeland Security, donc toppitiɓe ko fati immigration, ɓe goni koye mbi peeje fof ɓe mbaɗata ko pour beele ɓe mbawa appel ɗum ɗo, ɓe mbawa kadi continue nanngudemo. Ko wawi wonde fof kanko oɗo saha mo kalten tugnade avocat makko ko haali ene wayno o yalti kaso. Ɗum noon kanko Kilmar Abrego Garcia ko gontanɗo gouvernement Donald Trump caɗele no fewi sababu nde ronkude ɓe yaltindemo leydi ndi. Ko wawi wonde fof e ɗum ɗo kadi koye programme uji makko kanko Donald Trump gila o arti e laamu, ɗum noon ko mandat makko ɗiɗaɓo. Wiide wonde komo laɓɓina États-Unis, par ce que États-Unis yimɓe waɗoɓe bandiji walla yimɓe waɗoɓe ko moƴƴani nene ngari en jiiɗi heɓtude États-Unis ene bonna ɗum. Ɗum woni agenda mo jogui kanko Donald Trump gila o laami leydi ndi. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Habaruji men international giɗoɗen ko toon to Mauritanie. Tugnade kadi ko yalte journal biyeteɗo Radio France International Africa. Ene wayno ko won ministre e hohoɓe hewɓe nanngaɓe walla tuumaɓe ko fate enquête baɗeteɗo pour kalisaji dirtinaɗi, ɗum noon koye gila hitande 2022 ha hitande 2025. Donc tugnade journal e caggal nde rapport jaltinaɗo e lewru octobre toon to Mauritanie, taw rapport o kadi waɗi ɗum ko mbiyata Cour des comptes. Ɗum noon Cour des comptes o ko pour hollude won kalisaji ɗi majjuɗi walla won kalisaji déplacé aji taw walla won kalisaji kutoraɗi taw kañumen famnaka holko woni sababu muɗum. Toon to laamu Mauritanie ene wayno ko yimɓe jeegomo, taw ko yimɓe gonnoɓe wonan liggotonoɓe laamu makko kanko de leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh El Ghazouani. Ene wayno oɗo saha joni ene wayno takkama wonde mbaɗi bonandeji, ɗum noon ko détournement kalisaji. Ene jeeya hen e ɓeɗon hono mennoɗo wonde ministre toppitiɗo ko fati e emploi et formation professionnelle. Ɗum noon koye gouvernement makko gadano kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani, hono oɗo biyeteɗo Taleb Ould Sidi Ahmed. Ene wayno kañum hoore mum takka ko ñande 9 lewru décembre. Eyyi, ɗum kadi ene wayno ko nden nanga piya, wiya wonde ko fawama ɗiɗo bonandeji pour dirtini gueɗe ɗe ganduɗa en taw kañum hoore mum wonno ko kañum wonno directeur port Nouadhibou hade mum sekede ñande 21 lewru octobre. Ene jeeya e goɗɗo hen kadi biyeteɗo Halima Ba, meeɗi wonde secrétaire général ministère toppitiɗo ko fate santé. E kañum hoore mum ene wayno kadi ɓe mbi ko Cour des comptes o wi wonde ko won gueɗe ɗe waɗi e gestion muɗum, won kalisaji mankuɗi hen tugui, ɗum noon ko tugui hitande 2022 ha hitande 2023. Ko wawi wonde foof, kanko ne wayno oɗo saha joni ko ɗum o takka. Ene waɗi yimɓe tato kadi waɗɓe taw kañumen koye mum ko hohoɓe e nder administration makko gonno. Kono noon ene wayno ko hen goto kañum wonno gardi Société Nationale d'Aménagement Agricole et de Travaux. Goɗɗo kadi ko wonno ko Caisse Nationale d'Assurance et Maladie. E goɗɗo kadi wonno chargé du développement économique social. Ɓeɗo foof ene wayno oɗo saha joni ko yimɓe ɓe ganduɗa en oɗo saha joni Cour des comptes en takki ɗumen ko dirtinɓe kalisaji. Donc ɗum ɗo ko hunde hesere wonande toon to Mauritanie, wonde ko yimɓe audit ene waɗe ha kene yaltina hen yimɓe o wiye wonde ko corruption. Toon to Sénégal, tugnade kadi ko yalti journal biyeteɗo Dakaru Actualité. Hono kanko Aminata Touré, dossier makko kadi ene wayno fuɗɗima haalede toon fedde wiyetende pôle judiciaire financier. Ɗum noon ko ɓeɗo, oɗo goomu enquêtoɓe ko fati e kalisaji no circulirta toon to Sénégal, kalisaji no gérirte toon to société ji. Ko wawi wonde fof oɗo rapport kadi ɓeydi yaltinde ɗum ko caggal nde kanko Ousmane Sonko, Premier Ministre mo leydi Sénégal, nde o haali ɗum noon koye batu ngu nodduno terrain meeting, o haali hen hay sinno haalani inde makko kanko Aminata Touré, o haali hen o wi wonde ko won kalisaji kewɗi ɗi ganduɗa enen manki e oɗo organisation biyeteɗo Conseil économique, social et environnemental, ɗum mo kanko Aminata Touré mo arduno. Ɗum noon e wayno ko gila nden ka oɗon dossier koko continue haalum ne haalede. Donc wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum kadi ene wayno ko sibabu ni caɗele gonɗe hakkude kanko président Bassirou Diomaye Faye e kanko Premier Ministre mon leydi Sénégal. Donc ɗeɗon caɗele waɗi ha hono kanko Bassirou Diomaye Faye o ƴefti décision lomtinde hono Aïda Mbodj, gardinoɗo coalition Diomaye président, o lomtini ɗum hono Aminata Touré. Kono ene wayno ko yiya kadi ko sakiri ko hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe Pastef, kañumen koye men déclaré mbi wonde ko jaɓanimo kanko Mimi Touré o wona e oɗo coalition. Ɗum noon ko ɗum woni Ousmane Sonko, Premier Ministre mo leydi Sénégal, mo continue haalde oɗo dossier. Ko wawi wonde fof oɗo dossier, oɗo ñalawma man tugnade kadi e journal Dakar Actualité, kono kamɓe pôle judiciaire ene wayno ɓe puɗɗima oɗo saha, ɓe puɗɗima liggade dossier pour ƴewde kala ko wiyete hen ko laaɓani hen, surtout ummade toon to rapport, inspection générale de leydi Sénégal, pour wadde kala ko laaɓani e ɗo dossier, surtout e ɗiɗo kalisaji Ousmane Sonko haali, kene wona 2 milliards de francs CFA, wiyama wona hen manque e gestion makko kanko Aminata Touré nde o ardi oɗo ndeɗo oɗo goomu laamu to biyeteeɗo Conseil économique et social et environnemental toon to Sénégal. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, ma en jokkodire Tidiane Niang jooni, o rokka en ko jogani en e coftal ɓalli. Tidiane Niang, bisimilla ma. Jam hiire mon, musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe haalirde radio Jowol Saare. Gadorɗen koye nder leydi Mauritanie, pottal retard championnat mo leydi Mauritanie, deuxième journée kihiiɗe hannde to stade municipal mo Nouadhibou. FC Nouadhibou kañum heɓi polge yeeso kippu ASC Sinim, taw ko loggol gotol e ndiga. Championnat mo leydi Mauritanie Super D1 ma fuɗɗi to ñalawma janngo aljuma 12 lewru décembre, neuvième journée to stade Cheikh Boydi, so woni 16 heures GMT, Inter mo Nouakchott ma hewndere kippu ASC Pompier. Ñalawma aset ne waɗi pottitte ɗiɗi, so woni 16 heures GMT to stade municipal mo Atar, kippu FC Zeydan ma hewndere kippu Keydi FC. 16 heures GMT ñalawma aset to stade olympique mo Nouakchott, FC Tabrak Zeyn ma hewndere kippu ASC Gendarme. Inter Arena futsal mo Aka ɓe kolliti hono championnat Ouagadougou hitaande 2025, hitaande 2026 ma fuɗɗi to première journée mum ñalawma janngo aljuma, so woni 15 heures 40 GMT, Williams ma hewndere kippu Gori, 18 heures 20 GMT, Darfour ma hewndere kippu Sabu Siré, 19 heures 40 GMT, Salk ma hewndere kippu Bulli. Ñalawma janngo aljuma ne hawray 12 lewru décembre, hono Média Info Sport 1, 2, 3, 4 ma yuɓɓin ko faati e jeenaaje Ballon d'Or o war ñalawma janngo saanga waktuuji 19, woni 19 heures GMT. E ndiɗon mbaadi ma en ketto gardiiɗo Info Sport 1, 2, 3, Seybani Ba. Assalamu aleykum, radio Jowol Saare, on calminaama gooto fof, innde mum e yettoode mum. Min mbiyetee-mi ko Seybani Ba, min woni président groupe Média Info Sportive. Njeyaa-mi ko Sélibaby, koɗmi ko Nouakchott. Donc, amin mbaɗa cérémonie Ballon d'Or, c'est-à-dire que min kokka les récompenses. Récompense uji ɗi no keewi, machallah. No waɗi heen meilleur joueur championnat Super D. Cérémonie Ballon d'Or o ko pour année ɓennuɗo, ko pour 2024, 2025. Trophée ji mo yimɓe kokkirata o. Janngo, inchallah, vendredi 12 décembre, à partir de 19 heures, to hôtel Saphir, ɓurɗo anndireede hôtel Atlantique. No waɗi premier prix meilleur joueur, woni Ballon d'Or masculin, Ballon d'Or mo worɓe o. Cinq joueurs, par no heewi ex aequo ji. No waɗi Cheikhna Semega, KFC, Da Houbat, Chemal FC, Abdallahi Rachid, ASC Douane, Nouh, FC Nouadhibou. Donc, gooto maɓɓe, inchallah, vendredi, inchallah, 12 décembre, gooto maɓɓe ma won meilleur joueur championnat local Mauritanie 2024, 2025. Ɗum woni Ballon d'Or o. No waɗi kadi meilleure joueuse locale, c'est-à-dire rewɓe. Rewɓe ko tato keddi e liste o. Woni Leyla Bilal, on ko FC Nouadhibou, Gayba Fall, Chemal FC, Halima Diallo, on ko joueur Sinim. Kamɓe tato tan ko gooto ma won e maɓɓe meilleure joueuse championnat Mauritanie, wona Ballon d'Or féminin, Ballon d'Or rewɓe. No waɗi kadi meilleur joueur mauritanien à l'extérieur, c'est-à-dire ko Mauritanie naaɓe joueur ɓe caggal leydi, kamɓe ne heddi ko tato, ma gooto maɓɓe won meilleur joueur mauritanien à l'extérieur, c'est-à-dire meilleur joueur Mauritanie naajo joueur caggal leydi. Tato heddi ɓe ko Aboubacar Koita, Beyat Wulla Kayri e Bouna Amar. No waɗi heen kadi meilleur entraîneur. Meilleur entraîneur, tato keddi ɗo, ma gooto won e maɓɓe meilleur entraîneur championnat Super D1. Mohamed El Khoury, entraîneur Douane, Moussa Camara, entraîneur Nouakchott Kings, Boubacar Ngagne Diop, entraîneur Chemal FC. No waɗi kadi meilleure joueuse à l'extérieur, rewɓe, joueur caggal leydi ɓe. Ko tato keddi ɗo, ma gooto maɓɓe won meilleure joueuse Mauritanie naaɓe rewɓe, joueur caggal leydi. Donc Ramata Gangue, o joueur ko Laayoune, Maroc. No waɗi Fatou Diop, o joueur ko Union Tourga Sport, Maroc. E Takou Diabira, o joueur ko Dakar Sacré-Cœur, Sénégal. No waɗi heen kadi meilleur jeune joueur, c'est-à-dire joueur ɓurɓe famɗude ɓe, meilleur parmi les sukaaɓe, c'est-à-dire révélation. No waɗi heen Ebi Chamsidine, o joueur ko Nouakchott Kings. No waɗi heen Mohamed Elman Ndiaye, on ko Chemal o joueur. En waɗi heen Amadou Bilal, on ko joueur Sinim. Trophée goɗɗo men kokkirat meilleur joueur étranger de la Super D1. Joueur nder championnat Mauritanie ɓe. Tato keddi ɗo, ma gooto won e maɓɓe meilleur joueur. No waɗi heen Quartier Dembélé, ko FC Nouadhibou, no waɗi Eric Diomandi, o joueur ko Sinim. E no waɗi heen Ousseynou Bodian. No waɗi amin kokkir kadi prix ji goɗɗi, prix excellence pour arbitre, arbitre uji njejjitaaka. No waɗi heen kadi prix encore pour dirigeant ji. No waɗi prix meilleur gardien, meilleur gardien tato keddi e liste o. No waɗi Mbacké Ndiaye, no waɗi Kalidou Ba, e no waɗi Abdourahmane Sarr mo Nouakchott Kings. Amin kokkira kadi trophée encore pour meilleur club. On calminaama, on mbeltanaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Coupe d'Afrique hitaande 2025 to leydi Maroc. No kebloowo kippu Maroc, ñalawma hannde o yaltini doggol Maroc naaɓe suɓaaɓe ngam fettande équipe nationale mo leydi Maroc, teskaama hono Achraf Hakimi en tawe doggol ngol. Kippu Nigeria yaltini doggol mum fettooɓe Coupe d'Afrique Maroc hitaande 2025. Tumnaade fédération mo leydi Sénégal e baynaango maɓɓe e ɓe kumpita hono opinion publique mo leydi Sénégal haa e jaayndiyankooɓe. Kebloowo kippu leydi Sénégal, Papa Diaw, ma joddo e jaayndiyankooɓe e ñalawma aset ne hawra e 13 lewru décembre hitaande 2025, saanga waktuuji 11 woni 11 heures GMT to 16 Sonatel Orange Cité Keur Gorgui. E ndiɗo mbaadi arat ko faati e noddugol hono fettooɓe Sénégal naaɓe ene tijja hono 28 petto ma nodde oɗo Coupe d'Afrique Maroc hitaande 2025. Pottit Europa League ñalawma hannde, Dinamo Zagreb kañum hiwdirno e kippu Real Betis, ko Real Betis waawi heɓde poolgu loggi tati e loggol gootol. Nice kañum hiwdirno e kippu Sporting Braga, ko Sporting Braga waawi heɓde poolgu loggol gootol e ndiga. Conference League ñalawma hannde, hono kippu Aboubacar Koita heɓi poolgu e yeeso kippu Sampor, taw ko loggi ɗiɗi e loggol gootol. Loggol victoire, hono kippu AEK Athènes waawi addude ɗum ko Aboubacar Koita à la 63e minute. Championnat ji duunde Europe ma puɗɗi to ñalawma janngo aljuma. Gadorɗen ko La Liga, championnat mo leydi Espagne, so woni 20 heures GMT, Real Sociedad ma hiwdir kippu Girona. Championnat mo leydi Allemagne, ñalawma janngo, so woni 19 heures 30 GMT, Union Berlin ma hiwdir kippu RB Leipzig. Ligue 1 français, pottal ñalawma janngo avancé, Angers ma hiwdir kippu Nantes, so woni 19 heures 45 GMT. Kabaruuji men coftal ɓalli ko ɗo kaaɗi. En calmini hettiyankooɓe haalirde radio Wol to mbaawi wonde fof. Tijane Niang, a jaaraama. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, kabaruuji min jogon noon hannde ɗemngal Pulaar. E oɗo ñalawma alhamisa 11 lewru décembre hitaande 2025. E journal meɗen hannde walli en renndinde kabaruuji ɗi henna ko directeur programme Fuutanke Diaw toon to bannge coftal ɓalli ko Tijane Niang. Haaldata mon musidɗo mon Amadou Touré. Yen mbaal jam haa janngo kadi. On njaaraama.